bandiraɓe antuɓe yebde ayawa habrirde Piindi TV caggal yettude geno gonɗo jondo en juuli rasulu sallllahu alayhi wa sallam bajja abdoullahi kami aminata kodda annabaɓe ganda moƴƴe jettaɗo katu kange gandaɗo mawɗo jikku ɓurnaɗo windere ko rasulu sallllahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe dini kono kadi en calmini khalifaɓe aado émission men holmbo woni an tongode temedere e capantati baba abou habsatou coumba hamme dawdo geddaɗo maymouna tafsir dawdo mariata samba gaysiri tanum arɗa guerlel e golloɓe e galle o foof nde tawno hande eɗen jaɓɓi koɗo tedduɗo biyeteɗo yaya ba ɗon ina yon walla mbiyen mbo joldaka ko ɗum o lolliri kono kadi ni e nder yewtere nde tawno cheikh oumarul foutiyu o wi goo ko allah tan woni goto ɗiɗi tagodi fo e duniya ko ɗiɗi mbaɗa hen ko hanki e hande e janggo o wi tati funnague hirnague rewa e worgo o wi nayyi juulen waktuji joyyi ndewen allahu jomumen bajja gala dokkowoma haɓata sa yetti o ɓeydanma ma yimɓeɓe paam e nder yewtere nde mo himmu mum joldaka assalamu aleykum. jarama assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV e yeeɓiyankoɓe émission men holmo woni an tawi ko musidɗo men bamodi waɗat ɗum ɗo e télé men télé rendo télé aduna o foof woni Piindi TV mo ganduɗa hande yimɓeɓe fof ene mbatten hakkille mi salminima mi juurima mi mbiyo jaam Allah kisal wone maɗa beele emin mbawi andude hol gonɗo Yaya Ba joldaka. a jarama bamodi ɗum sattani nde wonde ala ɗo puɗɗiɗen tolnade taw aywo Yaya Ba ko ɓi pullo jeyaɗe hinde fulɓe wiyetede urɓe asli amen koto wiyete banol tawi ko e nder commune mo Madina Ndiaye département mo Podor banol wendu nayyi kono hande noon min tawte ko e nder département mo Linguére min babam wiyete ko Abou Ba nena wiyete Houley Ba ko ɗo e Dakar hoɗi aywa komi gaynako tigui kala ko ɓi pullo tawrete so gaynaka yara ɓirduga so gueɗe goɗɗe e gueɗe fulɓe fof alhamdulillah rabbil alamin ina tawa ina joga no fewi kono noon hande dilleten koko wiyete ko koye communication gonɗen walla mbiyen ken jaydiyankoɓe aywa liggotoɓe e radio ji e télé ji ko on tigui woni Yaya Ba kono noon en diwi e gaynaka no fewi saabu eɗen gandi joloji e koriyoji won hen mbiye tuynoyteɗi ɓe mbiye biyetiyoji eɗen gandi caygiri e mbunari e toddiri e ñawri ndemawri foof eɗen gandi ɗum noon ko on woni ba beele anatina jangde alqouranil karim walla tubakiri alhamdulillah rabbil alamin en mbaɗi école en mbaɗi qouran en mbaɗi école hayso tawi ala hen fof ko juuti kono wonko daña hen yettere Allah saabu wonko huɗerte hen ko heewi hande ko ɗum daña tigi bisimilla qouran jangguini men ko mawni men goto biyeteɗo ceerno Adama Idrissa Ba mo ganduɗa ko almudu ceerno Abdoul Aziz Dieng ko almudu Sadel ko almudu ceerno Demba Kumbel on netede jeeya ko nder ɗo heeɗo hinde kono hande kamɓe jooɗini galle Cheikh Oumar to Daara wondude ceerno Amadou Niang en ceerno Adama Dia ceerno Samba Amar Sy en e dendagal seere ɓe tawteɓe toon fof ɓe ganduɗa hoorema hande koɓe hettere e famille Cheikh Oumarul Foutiyya Tall kono noon ko dakmata ko hande ko welata ko hande ko majata ko hande ko yahata ko dagato ko eɗen jettir ɗum afa bamum tokorata ɗum ceerno joom jamal Cheikh Oumar Mouhamadoul Bachir Mountaga ɗa ha Cheikh dontuɗo tokore mum fannuji kewɗi fof timmi ko soynano e tokore mum fof nane Cheikh Oumar ko woni Yaya Ba ko gaynaka hen ko jaydiyanke hen ko cameraman hen ko technicien hen Yaya Ba en memat ɗo seeɗa jawten e golle ɗe ko namnoɗen ko holno gawtuɗa DSS e jarama a namdima mi namnal belgalam saabu ko télévision mo ganduɗa hoorema ko mbeɗumen yetta no fewi kono noon mi yetta sababu o mawɗo Hamme Amadou Ly mo ganduɗa ceerno men Hamme Amadou Boubou gorko mo Mboya baba ceerno Hamme Amadou Ly ombo hebli sukaɓe hewɓe hande tawi ko jaydiyankoɓe wonɓe nder diwnuji o wiyata jomum en o anda ɓeeɗo so tawi ballama ma wonɗo mbawi yettade on saaha
min naatindiri kaalan min Allah waɗi min ngoni sehilaaɓe min nganndiri ayo ko hamme naannimi e DSTV ngonmi correspondant mumen on sahaa ko arti pulaar mbeɗa nelda haa ɓooyi alhamdulillah rabbil alamin hanti mbattuɗen neddude fof français o wolof e pulaar fof mbattuɗen neddude e ballal kanko mawɗo hamme amadou ly e on sahaa sehilam cheikh diaby wonno toon aywa ha yetti hannde moussa ɓe wonɓe ɗon ha yettite sehilam amadou diaw en ɓe ngannduɗaa technicien DSTV fof kamɓe fof koɓe sehilaɓe men fof gilay astu en hay woɓɓe sennimi tan min juumen eyi kono noon mbiɗa anndi kam ko ɗum télévision belɗo ɓe mbeɗi wonande e diwan par ce que ɓe tini neɗɗo DSTV ko ɗum télé mo ngannduɗaa hoore ma so tawi a woni e ndeer diwan a jooɗinimaɓe toon tan eɓe mbatta e ma hakkille geɗe ma fof no timmi par ce que minen hay so tawi won programme uji so mbaɗi e nokku hay so tawi a yettima to maɓɓe to ɓe kewma wiide ko ya eto yaade mbel ma jokkodiri e neɗɗo gonanɗo min e nder falle o firti ko ɓe dokki neɗɗo guila madame diallo mo ngannduɗaa hannde kam jogii commercial o eɗen ɗumen calmini kam kono noon eɗen jetta sababu o télé o woni mawɗo elhaj ndiaye ceerno elhaj ibrahima ndiaye e mariam e abdoul en fof e sala ndiaye sala min mbaddi sala en calmini min tawi mboɗo rawane ɗo Mouma Sarr nden on sahaa mawɗo leydi Sénégal ne ari toon min jotti min calmodiri kanko salo o wasi kanko heewi firti ko so tawi a tawi ɓe nokku tan haɗa woni ɓesngu DSS tan hanti wonko min mbaddi ɗon ko ha heewi ko ngannduɗaa hoore ma ɗum ɗon bamodi neɗɗo wawa hen rewde noon sabu fodde tan nde o tottimi de ñande hen sabu ñande hen DSTV ko min aranno ɗumen toon kono won gueɗal ngal dañmi toon ñande hen kanko sala jeeya omo hen jeeya waɗa mbeɗa ɗum yettira mbeɗa ɗum salmina min pottidi programme honorable député Aliou Dembourou Lella en jiitiri gueɗal tede saaha ɗo puɗɗinama foyte wadde wiide tan DSTV ko ɗum galle famille minen hannde correspondant e DSS fof emin jogui hannde degiral ngal ngannduɗaa minen fof kalleñol ngol mbawɗon emin potto ɗumen jewta tigi tigi ɗum fof ko ɗum famille wadde télé o wonko mbo liggoto ambo eɓe ndendi eɓe ñootodiri eɓe dokki neɗɗo fof gueɗal noon cameraman o journaliste o kala ta mbawɗa won pompowo fof kamɓe DSS kam minen kam wonɓe toon e diwnuji ɓe min jeeyaji hen ko metti amen fof machallah en calmini Fatima Ñebbe Diallo Fatima Ñebbe Diallo madame Sow mbeɗa andi min salminimo Fatima Ñebbe Diallo min calminitiɗi banam Demba Fatima Tall on jiya ko gollere tigi golli ko bel sar ɗum ko alaji ceerno Demba Kumbel woɗɗani e jammigal walla faade ayre ɓuɗɗo walla baɗonayi ɗum en calminiɓe kamɓe fof joldaga yewtere nde koko weeli sen kaaɗi e DSS o tan en mbaɗat émission machallah kono min garat koye hakkude ma e Afaba mum tokora mamum jarama Cheikh Oumar Mouhamadoul Bachir Mountaga ɗa ha Cheikh Oumarul Fouti Tall Afaba mum tokorta ɗum ceerno joom jamanu Seydou Tall musidɗam goto ina wiye Siri Ben Oumar Ly kanko e Siré Kane ɓe mbi kam hannde so rena Piindi TV fusat mbimi holko woni ɓe mbi mbeɗa andi to ceerno Cheikh haalama tan a ɗeɓata a heƴata hay nokku cadde natti darade kañum mbimi kono ɓe tawanmi toon ɓe ko ceerno Cheikh tawami Piindi TV est ce que ko jiɗɗo ceerno Cheikh arat Piindi TV kono noon ko ɓesgu ceerno Cheikh woni Piindi TV est ce que par ce que eɗen nganndi joom oɗo galle ɓe fof ko sehilaɓe ceerno Cheikh wallahi ceerno ko sehilimi fof aywa mawɓe wonɓe ɗo ɓe fof ɗi camara joni joni ko haali ko o wi hannde kam mi darata ko mi jorata ko mi darata tan ceerno Oumar Mouhamadoul Bachir Mountaga ɗa ha Cheikh Oumar minen min jibina tan emin goni almuɓe mabɓe est ce que aywa sabu ceernam sehilam ceerno Amadou Niang kanko jooɗini galle Cheikh Oumarul Fouti Tall Jolof hitande fof ceerno Bachir no ara toon waɗa toon ziare mawɗo min koye ɓesgu ceerno Amadou Niang jiyami saabu kala kana waɗe e galle ko mami tina ɗum mbeɗa ɗum yetta kanko ceerno Amadou Niang ñagoto yo Allah waɗanmo jaam ceerno Cheikh hitande fof ara tan toon so arde jiganaɗo makko o woni neɗɗo jiɗɗo neɗɗo somin gari on sa min mbaɗami interview jimi no udditiri ni e no yiɗirni neɗɗo o woni neɗɗo mo jiɗmi e nder fittandam Allah waɗi min jokkodiri e min jokkodiri ittumi gueɗam fof de mbattumi e makko sabu ceerno mo jiirotonomo mi yiiti ɗum omo jogui gueɗe tati kanko Cheikh Oumar gueɗe tati gueɗe fof reni ɗum e yimɓe he bisimilla haal goo ko tanum Cheikh Oumarul Fouti Tall goo ɗiɗi ko ɓi ceerno Bachirou Mountaga ɗa ha Cheikh Oumarul Fouti Tall tati ko tanum ceerno Mountaga ɗa ha est ce que holko weɓino wiide
tagi mi wiide mi arta tan ɗo galle ko tawno ceerno Mountaga ɗa ha ɗo kala nde garɗa lugu aɗa waɗamo ziyara kanko ceerno Cheikh so pari o wiyatmaka yettoɗo tawno ceerno Mountaga ɗo mbaɗa ɗon ziyara ñagoɗa ɗon haaju ma ko taali ko mbawno wiide mo ta yaa toon kono noon o wiyatmaka ya toon belma ɓural gongal toon kan daña e maggal ɗum o jaɓi ɗum rendude yimɓe guiɗe gongel ceerno Cheikh kala no jooɗiɗa e makko soba haala ceerno Basir o wiyata ko baabo men walla ceerno men sa ari e makko so pari mo waɗ feere hawa andina ceerno Basir oɗo ari ɗo rokku ɗum ɗo duwa kala mo ceerno Cheikh jokki sa yi ceerno Basir sa yiyani ceerno Basir andu bay tan jokke ceerno Cheikh jokke ceerno Basir wadde o jaɓi rendu ɗum ɗo yimɓe jiganaɗo makko e ceerno makko guiɗe gongel holɗo rende men Cheikh Oumar Fouté Tall ske ceerno Cheikh Oumar ceerno Basir ndaw ko yaaji miijo garnan mami koye konuji makko he bismillah bamoji est ce que ay ceerno Cheikh Oumar ceerno Basir ay hanki sa yino hanki won yaadunoɓe Cheikh Oumar Fouté Tall jihad yaadunoɓe makko hanki de taaniraɓe mumen nani ɗo te ɓen mbiyeteno konu Cheikh Oumar Fouté Tall wiyeteno oɗo kadi wiya kon hande won yaadunoɓe hen taaniraɓe mumen jaaduno Cheikh Oumar hande ɓen ɗon ceerno Cheikh waɗi feere haɓe jeeyama e kunu hanki o holno ɓe jeeyra hen wiya holno ɓe jeeyra hen goo ko taaniraɓe maɓe jaaduno Cheikh Oumar Fouté Tall jihad Allah waɗi Cheikh Oumar Fouté Tall golli e denirɗan ko gollatno kono noon no gueɗal ngal baro heewo wiide ni mi salmini staff ceerno Cheikh fof o wi ceerno Cheikh Oumar Fouté arti e nder fannu goɗɗo e jimme goɗɗo jimmi o ko Cheikh Oumar ceerno Bassirou o ari o jooɗi o miiji ɓeɓe taaniraɓe mumen jaaduno e Cheikh Oumar Fouté Tall hande kamɓe holno mbaɗami haɓe gara e galle Cheikh Oumar Fouté Tall bayde kay taaniraɓe mabɓe jehino jihad o wi wadde mbaɗanmi ko konuji ko tano Cheikh Oumar wanno ko hanki ko petiɗaji gonno e jaasiji gonno hande ko hakkillaji hande noon wonno jamanu addiri mi ƴeewa yaarude ngam ɗo jaɓɓal mbel mami yoltu ɓeɗo ɓe gatta ɓe jeeya ɓe tawte konuji hanki ɗi ay kono oɗo kono hanki ko tan woni ɗo ha joni haydara change ani hen kono hanki woni ina waɗi diwnuji jawno kono hande o Sénégal fo hawrdi ni merci kono o to wonɓe limata yimɓe e nder Sénégal kono oɗo Sénégal ceerno Bassirou o waɗi konuji makko konuji tedi yen gandu koye yamirore jikanaɗo makko ceerno Bassir kanko ceerno Cheikh warata ko ala yamirore fami ɓi khalifa ɓesgu Cheikh Oumar ko ceerno Mouhamadoul Bachir ceerno Cheikh o waɗata ko ala yamirore jikanaɗo makko o dañat miijo o adda o wiya baaba ɗum ɗo de ko ni bammo ceerno Bassir kala ko yaadi ko ɓuram ceerno Bassirou yaadi e kono défini konuji ɗi rendi e maɓɓe teno ceerno Cheikh kala ko yiɗi ɓuuri yidde aduna konuji ɗi ko hen jeeya te ceerno Bassir kala ko ɓuuri yidde konuji ɗi ko hen jeeya te mbeɗa sikki tawno Cheikh Oumar fof yiɗi konuji ɗi konuji ɗi udditama no mbirumami ni o rendi ɗum e yimɓe he o yaajni kanko ceerno Cheikh kala nokku konuji uddita ɗo te konuji tedi ina jogui jaɓɓal gongal toon ceerno Cheikh kala falde nde o ari ina jogui neɗɗo mbo joɗɗinta ɗon kilifa gonɗo e nder nokku he so ari e nder nokku hewani ɗon hollirde hoore makko ceerno Cheikh nde ko laaɓi riido o hollirta ko neɗɗo gonɗo e nder nokku o wadde konuji en kawriti hen ɗo Guédé Santhie Bocar Niang gorko mo Guédé Santhie en calminimo no feewi ko sehil ceerno Cheikh kono kadi ɓi ceerno Cheikh mo jiknaɗo mum resde ceerno Cheikh woni Bocar Niang mi tonganma ɗon haade men artude namdal ma mbiɗen ko remdirmi Cheikh Oumar konuji ɗi mbaɗama wadde fandare makko konuji ɗi ko ɓeetoɓe tanira mumen jaaduno Cheikh Oumar min hande komin tanu Cheikh Oumar min no yumi rende mabɓe jaaha min ndenda ɗiɗo konuji min ndenda jewte min ndenda peeje min ndenda baɗal min ndenda gollal fof min gollonto ko dini islam hanki tanira makko pellanno ko jiyaji hande noon e oɗo fannu mo jahani ɗiɗo jihaade mi jahani ɓeetoɓe tanira mumen jaaduno Cheikh Oumar min ne ruttatan yaada e mabɓe ayiski par ce que konuji ɗi ɓuuri hen wadde importance tan an oɗo hade mi artu tan e nder banlieue Dakar on kam ko waɗi ɗon ko kam ɗum kam gasata hande won hoddude e nder nokkuji ɓe ganduɗa hoore maɓe jahanirtano ɓe kewdirano haajuji e nder département goto konuji gara ɗe mbaɗe ɗo ɗuddite ɗon ceerno Cheikh ara e nder nden ɗon falde yimɓe fof gara noto ha para kamɓe fof ɓe gonta enɗam gotal ngam ɗaɗol ngol ɓe ndindigol woni Cheikh Oumar ceerno Bassirou ayi ɗum ɗo tan woni
jokkere endam e nder nden no fani seerno gonɗo ɗon jiyaade nder konuji wonɓe ɗon ɓe kanko ceerno Cheikh o yimɓe makko ɓe fof mbattane kam e oɗo hakkille ayi firti ko ombon yaha omo doolna jiyaade Allah wonɓe nder nokku ɓe mo dokka ɗumen sembeji e nder ɗiɗo nokkuji ɗi ngannduɗaa hoore ma hay so gonii ɗon wonɓe ngannduɗaa hoore ma mbaawani ɗumen boom yiide walla hokku ɗumen geɗal kono so ari omo waɗa peeje makko haa ɓe mbawa heen dañde geɗal mumen ay geɗe Cheikh Oumar Ceerno Bachir wadde ko ɗum ɗo konuuji ɗi nafata kono noon kala ɗo konu wadde ɗiɗo won sarɗiji gonɗi heen kanko Ceerno Cheikh kala neɗɗo naataw e nder konuuji ɗi haɗama tawi ka debbo an d'abord tawi ka desaaɗo a arata e konu a ala yemdoro joom galle ma bisimilla an fof koye kuule konu kala ko diine l'islam sali konu sali ɗum par ce que konu o diine ɓoɗo woni heen a tawi ka debbo kala naata e konu ko ma wonde e yemdoro joom galle ma so tawi ko suku gorko kadi tawi ka suku debbo tedi tokos ala e sago tedi ma woni ratide e yamirore tedi cikanaɓe maɗa andi gorko wonɗo tonno to ina wawi wonde jogade konngol hoore muɗum ɓiɗɗo gorko heewi wiyeede ko so tawi arande suka woɗɓe kam hannde neɗɗo yiyata ɗeɗo dente diine aɗa haɗa ɓiye gorko natoyde toon kono mbawiɗe ko debbo noon ala e sago wiyete yo heɓ yamirore ɗum ɗo nani e nder ɗiɗo konuji saɗa jogui namdal bambude e konuji ɗi hannde noɗi darori ni mi yi lappol Cheikh Oumar Mouhamadoul Bassir e nder leydi Sénégal ko yanode yewoyde konuji ɗi walla ko yanode tafde yoga e konuji ɗon mbalma artan min ɗon a jarama bamodi a haali gon kanko ceerno Cheikh Oumar Ceerno Bassiro gila rawane koye jilluji o woni jilluji ɗi ko kanko ceerno Cheikh o heewani tan umma tan ronda tan bamodi goto o ɗum wona jikko ceerno Cheikh notiyademo dental ɓuura weldemo e notiyade neɗɗo goto nde ɗum teɗi ko peeje ɗe ngannduɗaa hoore ma ko dental yaadi ɓuri welde ko bamudi goto o yaadi o jooɗi konuji ɗi fof o hitande fof ma won konuji ɗi jotti yimɓe jillima o fuɗɗiri jillu makko rawane e diwan jallis jallis eɗen nganndi ko almuɓe ceerno mum to kaɗa ha ɓoɗɓe goni ɗon en keeɓi histoire goto hay so tawi en mbawa hen woɗɗoyde caɗele ɗe ngannduɗaa hoore ma jallisnaɓe meeɗi ɗum dañde en ñaagui ceerno mum to gaɗa ha duwaw o waɗaniɓe duwaw ɗen noon caɗele gasi ɗon ha laaɓi kaɗen ɗon mbasen to woɗɗoyde tigui rigui bisimilla aɗa faami kanko ceerno Cheikh nde ummi rawane fuɗɗi udditirde ko diwan mbo jallis jeeya ko e nder département mbo Ndar o ari Ndar o yewtide konuji gonɗi ɗon ndi ina waɗi duɗal jaaɓi ha tirde Gaston Berger gongal Ndar ina waɗitir konuji mawɗi gonɗi ɗon ɗin noon konuji haɗa ndi woni ɗum ɗo jumen anda aɗa andi koɓe ɓuuri waw jangguinede pittali ɗi gonat koye nehede mbel mo won geɗe ɗe ngannduɗaa hoore ma joni mburan jomumen no mburanno ɗum toon mbel mo ɗum ɗeɓ yawtude hakkille mumen so tawi an tigguiɗo aljuma ari haɗa miiji waɗoyde asru so yimɓe beddiyo kaaji amma yaha bedditoɓe kaaji ɓe aɗa saɗa jogui aɗa waɗoyde asru est ce que Cheikh Oumar Mouhamadoul Bassir o wi joni te yimɓe ɓe needi yimɓe ɓe ala e sago duɗat jaabi sukaɓe janggoɓe ala e sago ɗum kolle won tafogoji an aɗa wawi wonde janggude ha ƴakka kayitaji ganda histoire Cheikh Oumar kono tawna gandirɗa ɗum ni aɗa jangi ɗum kono a famani ɗum jangude hunde famde ɗum woni gotum wona gotum wat joni joni jiya an a jangi ɗum ɗo histoire oɗo ka jangude kono noon koye kayitan jiiɗa ɗum ɗo a hollo ceerno Cheikh en kollanmo mbiyama ay ko janguɗa to ko oye bamodi har ko ɗum woni ɗum ɗon est ce que ceerno Cheikh tafuji konuji tafa ɗon ɓen aljuma fof ɓe mbatta kadara juma ɗin ɗon konuji garno jaɓɓi ceerno Ndar ɓe jodde muɗum ɓe jewde muɗum dañi sukaɓe ɓe ganduɗa hoore ma kaydo histoire mawɗo e Cheikh Oumarul Foutiyou haɓe mbatti woyde toon hannde ɓeɗo sukaɓe hannde kamɓe jiiɗi yummum jiiɗi baba kala koɓe mbaɗa kam fof ndennata hen hannde an a jogot programme ma min mi adda buuɗam o adda buuɗe o adda buuɗum tati fof ndendinen te SSA jeyno ko kono jesi ɗum ɗon wawno won wawata wonde firti ko ɓen ɓe ceere caɗele kamɓe ɓe won to jiida noon e dayiraji goɗɗi nder ɗon o ummi noon o fayi jallis jallitiri diwan jallis bon te mi haalama ɓuure kono Cheikh Oumar Ceerno Bassirou haaran tan e dayiraji jogui teddi ko ina jogui usine mawɗo gonɗo e nder diwan jallis mo ganduɗa konuji jeeyi ɗo est ce que hande ko yimɓe heɓe naftorto hen
garine dawal makko ɗiɗo man e banggue kono o ummi toon o fayi risatol ɗo ceerno Muntaga nden on saha eɗen downo joom suudu makko Aminata ceerno Muntaga yo Allah yorum yaafo o yehi ruttodirde e risatol naɓe duwaw o miɗo fayi gal Idriss o fayi Aribere o fayi Dagan o arti ndem arti waɗi tourné Mauritanie on kam ɓuri hulɓinade ɗum kam wane kalnanmani mbiɗen waktu men nan yiya Mauritanie ummaji Louga ha Ross kala région mo min ngari ko fonno ɗon waɗede ko waɗama ha timmi nde min gardi mi tawi la Mauritanie heɓɓi min dibiteji moye meruji Ross on keɓɓi min o waɗi balɗe ɗiɗi e nder diwan Ross kala ɗo ari o sorkama galle o jetta galle o waɗat ɗon galle o duɗal Qouran est ce que o waɗi toon jillu o waɗi toon tuuri nde o yehi Mauritanie aɗa andi ko haali hakkude fulɓe hakkude ɓiɓɓe Sénégal naɓe e ɓiɓɓe Mauritanie naɓe o wi ko leydi gotiri woni ɗo jiide yimmo jiidon mbawa ko ɗum woni message makko ha ummi toon kanko ceerno Cheikh Oumar ceerno Bachir wadde rakkidandema kono yiɗi ko ɓamtare mawde woni hen ko nafoore mawde woni e nder majji i nenata ko fittando neɗɗo enen sukaɓe won ɗo dondirɗen wonɗo donde hakkille wonko hakkille famat wonda ɗemnoɗen rondade ɗum ɗo rondal meɗen mbawna yaade ha jalten gurdam guinde meɗen ayi guindiyan kaga bammuɗi wona ko mbatten ko jooɗa télévision tan haal walla jooɗa ɗum ɗo han gendi ankalgal an bammuɗi a jogui hen gueɗal communication omo dillata waɗ hen gayna ko no jogui no waɗirata gendi en kagal mo hay seeɗen ɗen jogui responsabilité ɗum woni ko ceerno Cheikh Oumar ceerno Bachir waɗa ko par ce que mo faama ɓeɗo sukaɓe won jaɓɓal ngal ɓe jogori nani ala e sago ɓe kolle ɗum ɗo ɓe mbawɗo ren ɗo deftidama ndaare nde Adja Astou toni men nde ko kanko yakno merci e gueɗe goɗɗe aywa eɗen gandi ɗum ɗo foof ko gueɗe ɗe ganduɗa hoorema kanko ceerno Cheikh o faami ɗum law o fammi ɗum law o yi ɓeɗo sukaɓe noon ala e sago ɓe mbaɗane création dairaji ɗi ganduɗa hon koye duyanitna ɓe ngara ɓe ɓeyde hen diine mabɓe ɓe ngara ɓe ganda seere mabɓe hanki ɓe ngara ɓe ganda iwde mabɓe ɓe ngara ɓe ganda diine mabɓe ko ɗum tan woni kono kono ko ar ganda hanki ma d' abord ar ganda diine ma ko ɗum woni jaɓɓal kono ar ganda hanki ma woni seereɓe ma hanki ɓe jiganamaɓe homo nde wono hande ar ganda hande ma holko woni an hande ma seerenɓe renduɓe jamanu ma ɓe ar ganda janggo ma holko woni janggo ma ƴeewa sika mawni janggo ta pertoyi so tawi an atane e nder rendo ma a anda seerenɓe ma sa mawniri hen an a perti ko ɓesnoyima ko ɗum woni programme konuji woto yimɓeɓe pertude ko ɗum woni jaɓɓal konuji o yeehi Mauritanie o ummitima toon o waɗi toon ko waɗanno toon o arti e jikki hikka kam ko waɗi koye nder leydi Sénégal te mi haalanma hitande foof ceerno Cheikh ina hitande foof omo ƴettede yimɓe sappo pawɓe walla yimɓe noga foof ceerno Cheikh nawɗumen makko ɗum a andano ɗum ko min jordaka haaji hitande fof ceerno Cheikh ina ƴetta yimɓe nawɗumen Arabie Saoudite makko wonɓe ceerno Cheikh jooɗi safri ha selli ceerno Cheikh meeɗa ɗum haala kanko Cheikh Oumar ceerno Bachir haalata ɗum te o jaɓata min kaala ɗum kono min kaalat kanko waɗi waɗi sabal en kaale wonɓe ceerno Cheikh itti otoji rokki ɗumen tawi yiɗi ɗumen ndehe jaare e ɗam moɗon wonɓe o wi kadi yo dokku yimɓe otoji o wi ɗum fof ceerno Cheikh no waɗa ɗum e galleji fof o wi dokkeɓe galli en ɗum ayi konuji ɗiɗon jiyata est ce que haɗa andi ceerno Cheikh meeɗa yaade e nder nokku winden minen kam haadani mi yiyanim nana o meeɗa ɗum waɗ ceerno Cheikh yimɓe gadda ndendina haada o ƴetta haada o gaddum ɗon ko joguino ko o watta ko yalti nde mi yaani ballitoɓe e dayiraji mum walla ballite jiyaɗo Allah wonɓe nder on ɗum noon kono noon kala ɗo ari so tawi yimɓe mbaɗi duural o wiyatma ko he an rewe oɗo rewe oɗo mi yo waɗi ɗum Mauritanie mi yo waɗi ɗum ɗo en hikka pourtant mbiɗen émission mi woɗɗi hay gueɗe sance mi yi ɗum nokku ayi gueɗe en kawri ɗon min ma jaalal ni en calmini o passage en jetti ɗum no fewi calmini jaalal en yi hikka nder département Podor ko ɓuuri hawnade oɗo tuuni hikka an bamoɗo kanko ceerno Cheikh Oumar ceerno Bachir nde o ummi o jogui programme gurɗe o rewa par ce que o foti rewde ko o foti naade ko e nder région mo département mo Podor d' abord département mo Ndar département Podor ha région mo Matam kono wanno ko programme commune Guédé non commune Fanay d' abord a commune Ndiayen Pendaw commune Guédé commune Ndioum commune Dolel e Ayre Law non commune Hayre Law ko ɗum ko commune Hayre Law commune Hayre Law commune Tumgo holko woni commune Tumgo faya après doli fayede animaji par ce que nde o ari nde o adiri ko commune Fanay ɗo Karaf tan en ji ko jaɓɓimo ɗon ko
tara abdoul bo taraɓe karas kanen ko ɓen jaaduno e kankanɓe ɓen jaaduno cheikh oumar tedi kankanɓe jaɓɓimo ɗo pendaɓe iliman boubacar kala e dendagal moƴƴi wonɓe nder commune mo Fanayi jaɓɓama Guendar jaɓɓama Wour Aissata Hilla en commune Guédé village kono noon ɓuuri hen hawrade ko ay jillo goɗɗum naatu hen holko woni naatu hen koto ceerta hen jurum ay protocole somo yeehi min tawata yimɓe nder e dow laawol protocole witto yawta ceerno Cheikh Salo yawtude aradara o wiya min yimɓe pattata kam e dow laawol mi ara mi yawta ɗumen ko ɗon darata toon tigri o daro o sandira ɓe rokkondira mum de o jippoto ceerno Cheikh hetta hoto mum mbeɗa wawma totti image uji ɗi fof nayi ɗo mbeɗa jogui fof e disque diram cagui so mbawi image kala kaanu ko image muɗum woodi wona ko waɗa photocopie ko min wonno hen ko min filme mbeɗa wonde caméra muɗum mbeɗa andi woni toon kala ceerno Cheikh ari kamɗo tawi yimɓe o darata 3 kilométres fo aɗa en momin jotti mo jottoɗen en momin tawi mon gueɗe homo yat tawi woni 20 heures 22 heures min garu min ummi lugo 5 heures suba 5 heures du matin min ummi lugo ƴeew tan lugo e gueɗe no e ɓaɗidir kono kala ɗo ari waɗa ɗo dari be few o sandira yimɓe he kala nokku mbo ari o ɓandi ko woni ɗon so ari e remoɓe o andi ko haalanta remon so ari ayna o andi ko haalanta aynaɓe so ari dogono ɓotoyi andi ko haalanta kono ɓotoyi ko noon waɗa ha yotta njum umma njum eɗen gandi ɗum ɗo woni ɗen nde ummiɗen jumde paaɗen commune Tunga Laaɓo hayre Laaɓo jaɓɓimi ɗum sehil makko en calmini ɗum gorko mo Colombos woni Amadou Tidiane Ly mo ganduɗa ko sehil Cheikh Oumar Thierno Basi somin jaa otoji atta otoji deppuɗi min jola hen kono bamoɗo wonta hedde caggal an kam kalɗo min jeeɗen jaara salla jegui ɗum ko ballam Tidiane Ly almudo guurɗo Thierno Seck kanko Souleymane golle en ɓe jaɓɓi ɗon Thierno Seck jaɓɓugol mangol kono noon est ce que Cheikh Oumar Thierno Bachir ay wonde sehil guurɗon wi sali gona sehil maayo a famani haalata wonde sehil guurɗon wiɓe sali gona sehil maayo hakkude Abdoulaye Elimane Dia kalaji e Cheikh Oumar Abdou fof no andi a jaggi miijam ñoore diwan koylel naade e mbi min mbaɗi laana badde faale min mbaɗi laana min yeddidirta Abdoulaye Elimane Dia kalaji holko foti wadde immigré ceerno Cheikh Oumar Mouhamadoul Bachir Mountaga ha Cheikh Oumar Afa mum tokortano ceerno joom jama laaɓɗo reedu moƴƴo o tedduɗo karas e o mbaɗon wonde deƴƴere so hillino mo fota ni famde haala mawni ko so hillino mo waɗa ni omo wawi ɗum watta toɗi yawta walla ko ɓi ceerno Mouhamadoul Bachir ko ɓi ceerno Mouhamadoul Bachir ko tano Cheikh Oumar komo jogui omo heewi gandal omo moƴƴi omo laaɓi reedu kono wona ɗum woni mission ceerno Cheikh galleji diine fof ko babo wiyata kan fof o ɓarfini ko less nde wawi ɗon nde kadi jiiɗen ne jaɓɓimo toon koye en meeɗa ɗum yiide aduna ɗum so dane ma haw jolna e laane haw jolna e nder laane nde min jeeyi ha nder laane he ko liƴƴi keɓotono Cheikh Oumar Mouhamadoul Bachir Mountaga ɗa ase mo mbeɗa jogui image uji ɗi mi waɗani fof copie de ma won mbiɗo noon joldaka nan jooɗi télévision tan ayo mataw ceerno Cheikh ko ceerno makko omo haala ko wela wallahi ko kalami ko woni sawnodirani ceerno Cheikh kono mbaɗan ɗiɗo woodi ayi min gari subalɓe gawti liƴƴi mawɗi jaltimi eɓe jato goɗɗo wi maayo deeƴ ko tanu Cheikh Oumar woni ɗo maayo ngo nur nehi haydara dillani ha yimɓe jotti afa bamum tokor tanum ceerno joom jamanu o telli o yewtide yimɓeɓe foof omo wawno waɗ immigré laana ka tan o yat kono fayi galle mo jel faal ay ceerno Cheikh Oumar omo andi tedduga o woni ɗon ko wonateno ɗon o dowdire maɓɓe ha pari o ummi won tourné goɗɗo mo ganduɗa hoore ma jeytaɗo ñande he nder programme dow jeeri ceerno Cheikh wi mbawi tan ƴeek almuɓe ɓe gaari hande yidde jeyte ɗo tourné te kamɓe ɓe galani e programme wiyenoko ha tourné garowo ƴeew ceerno Cheikh ummi ɗon tel yeyi rewte on tourné dow jeeri en calmini Aissata Yar Jabal e Coumba Daari e dendagal kuno sehil men Momo Sagal Baydour Belal Samba Houra e dendagal yaana fof o yehi toon ha pari o addi hayre min ummi hayre 4 heures du matin min paati njum min ummi njum min payi añamin min tel añameji wona añam tan goto añameji fof ceerto waɗi tuuri e nder añameji fof yehi nder jamma goto o jiri sehil makko ɗo ɓiɗɗo makko jiɗo makko woni galangal baal waɗa intéressé ko jiɗɗo Cheikh Oumar Thierno Bachirou ha gasi en calmimo pasmo galangal Cheikh Oumar aywa umma ɗon
jolof dañi e barke ɗen ɗon ɗo cheikh tourno cheikh oumar ceerno basir min kadi hamin ɓaydi wuro ngo nattum wawa darade dow wotere jippimi paami ɗo mbiɗo wonde mamoudou ñang min jetti o dari daara o waɗi yimɓe duwa o yalti ɗo hoti est ce que udde rami e tourné ji makko o waɗini enen tourné daara mo ganduɗa hoore ma ko gueɗal o waɗani ngel bamode holngal gueɗal seydou tall cheikh oumar mouhamadoul bachir montagaɗa cheikh oumar foutiyata afa bamum tokorta num ceerno joom jamanu emin jogui konu département Linguére arti ɗum ko biyeteɗo madame wiyeteɗo ami kolle faye ko min e mamoudou ñang emin jogui ñalawma goto mo min mbaɗanno konu département sehil amen guiɗo amen biyeteɗo alaji maram sall gorko moƴƴo tedduɗo o wi so ceerno cheikh sin ara ɗo ko min jaɓɓoto ɗum kanko maram sall calminimo no fewi o woni pare ñalawma o ceerno cheikh nde ari nde e nder daara woni ɗon ko waɗanno ɗon hampar ƴeew fof noon so ari tan hote ceerno cheikh on sa foti yaade amuy changé biye muɗum ngam yidde hawde ñalawma nene ayi o ceerno koye wiyande est ce que ceerno poɗɗo diwde les 4 ceerno ma wi mi yahata le 2 o ko les 5 jahayami saabu ñalawma almudam oɗon hawtata hen te hay mbuɗu min mbaɗani ñalawma fof ko ceerno cheikh fof saabu maram sal o ko waɗi ko fof sababu hakkude mo ceerno cheikh o ari haw yetti o wimi joolo mbimi nan o yimɓeɗe ande welata ma ko oɗo teddinde momi yaha galle makko bibi seydou ta ko ɗum welata o yaha galle maram o woni ɗo ummi daaro ko 5 heures du matin o yeehi ɗum noon timmi ayi walla en beltima aywa joni noon ko gasi haalaaɗi a tongat ɗum hojomaji tati ni keddorɗen ɗi jeeyi ha heddima to ko ɗiɗi jarama ziyara o eɗen gandi ca weltima hen no fewi machallah ceerno cheikh oumar ma duwano min minen pop downo filmoɓe ma duwan fof kono Piindi TV kam vraiment lawol jeena ɓiwol ziyara mo waɗani bammakko nogasi tati e nogasi nayyi gartana min hen mbawi jaafoɗa bammo nokkam tan min holmi ɗum ɗo tan bisimilla ɓurnaɓen gartuɗo e Dakar ɗum woni important ko Dakar Dakar wonko wurno Dakar wonko wurno Dakar ittude hande sukaɓe sagataɓe e seemeɓe itta ɗumen ha gadda ɗumen tafmoɓe mbatta jooɗeɗe mbatta asruju ma wonko woni ɗon banlieue fof moorinoɓe jubbaji jogotoɗo médaille cigarette fof ɓe jogotono fof ceerno si ittude banlieue haalaji o waɗi konuji banlieue en jii tourde makko mo waɗi hande konuji ɗi wonno e nder balɗe e nder Dakar fof ko waɗa ɗon ko wadde andindema banlieue ko ɓesgu min gonnomi hen yo leñol ngol duwona ceerno cheikh oumar par ce que artiriɓe e darde mabɓe ɓe poti darade o ɓe gonti ɓiɓɓe julɓe koɓe ɓiɓɓe julɓe ɓe gonno ɓe gonti ɓiɓɓe leñol ngol ɓe gonti tedduɓe no jikana mabɓe tedduɗum hanke ni fof sababu mouhamadoul bachir montaga cheikh oumar mouhamadoul bachir montaga ɗa ha cheikh oumar wadde banlieue konuji banlieue fof en jetti e darde mabɓe kamɓe udda ndonɗen ko wakam le 23 le 24 hol baranteɗe ziar o ko ceerno bachir montaga ɗa ha cheikh oumarul futiyata hol baɗno hol batnowomo waɗanta ko ɓiiko kono noon ɓiɗɗo o wi min komi almudo ceerno bachir est ce que joni noon konuji ko joni ɗum ɗo woni ziyara konuji ɗi ceerno maɓɓe o walla ceerno meɗen o enen ɓeeɗo ceerno men o ko kanko waɗanta ceerno makko ziyara ere konuji ɗi en gasni ere konuji ɗi ɗum noon eɗen mbiye dendagal konuji fof ɗo goni e nder aduna he yoɓe ngar notaɗe ziyara ceerno cheikh oumar mouhamadoul bachirou mbo waɗanta cikanaɗo mum ceerno bachir montagaɗa ha cheikh oumar ko le 23 et le 24 wonata so wiri allah ɗo wokam cité cheikh oumarul foutiyata dendagal yimɓe fof ngar kono noon kala garo yo ɓorno ko ranni hikka noon teddiniraɗo ko galle cheikh ibrahima niass teddinira noon galle cheikh amadou bam galle alaji mal hikka teddungal ngal waɗa koye teddungal famille cheikh ibrahima niass ko kamɓe teddinira oɗo ñalawma ɗum noon ko yettudema ba modi en jetti siré kane atou seri ben oumar ly mo ganduɗa hoorema kanko woni hamdou diallo bocara sow en jetti dendagal ko ndiɗi fof ko no salmini madame mariame ceerno mo dialle takkoure en calmini famille am ɗo mi salmini dendagal bandiraɓe harouna gara dialal ba docteur abdourahmane ka iri jummo gadjari yo allah waɗanmo jaam e kisal e teddugal en calmini aliou dembourle en calmini seydi men dialal leñol aljuma ba porte parole mo guet arɗo salibou dembo yewol kamɓe foof en calmini en jettiɓe en calmini dendagal bandiraɓe tawateɓe nder département o Linguére e département Podor département Ranir en jetti ɗumen fof bandiraɓe yo allah waɗan en jaam e kisal e nden ke en jetti cameraman jetti dendagal bandiraɓe Piindi TV na eragam noon bandiraɓe kala ko ɗon kewna nodde Piindi TV noddon téléji ɗi waɓe no mba modi en e ɓeeɗo sukaɓe ganduɗa matériel dari ɗo aɗa saabu leñol ngol jaggaran ɗumen yewte gonɗon yo mbaɗa sponsori
jewte ɗe aynaɓe pelle aynaɓe yoɓe jaggaran ɗeɗo jewte batteɗe gaynaɓe ɗiɗo radio ji ɗiɗo téléji hono tv ɗo téléji goɗɗe goɗɗi ɗum ko ɗum uddirami yoɓe mbattu hen hakkille saabu hunde nde ɗoftat ɗum ko gueɗe cameraman uɗi ko matériel courant o ko matériel gueɗe goɗɗe ɗum mbawnoɗo on mbiyanimi haal ɗum kono sono jooɗi ma wi yimɓeɓe yoɓe jaggaran jewte batteɗe ɗo ɗe ko fate e gaynaka e ndema ɗum noon Allah jarama a jarama yo Allah waɗan en jaam timmi joldaka walla mbiyen Yaya Ba lolliri joldaka correspondant des TV toon to Jolof to kono kadi labdembo jogadembo fimde timmal makko fof o hooli o yiɗi ko ceerno Cheikh Oumar Mouhamadoul Bassirou Yaya weli ene makko so hayso on mbaddu haysa ƴettima sa haalnimo Cheikh Oumar Mouhamadoul Bassirou on mbawri machallah kala ko mettini sa haalnimo Cheikh Oumar Mouhamadoul Bassirou billahi wallahi o wattata hen haydara sona o jalat kadi ko neɗɗo moƴƴo ka saabu renduɓe mecce fof ko fasɓe kala renduɓe mecce ko fasɓe en jetti ceerno Cheikh yo dow mbeɗa andi o dowima enen fof timmi kadi teddiniraɓe ziyara bam makko mbo waɗani bam makko ka galle Mawlana Cheikh Ibrahim kala almudo Mawlana Cheikh Ibrahim waɓene ceerno Nouruddini Nour Hamad Aliou Raky mo Dara Abay Dalla Fala Moutar ceerno Mamadou Daouda Sall en ma tawtori toon Kalidou Amadou Ba en jettimo Baye Star ɗon ɗo tareji ko guiɗo men sehil men Baye Star suuɗor ngana kono tan konngol mbaynigu ummori koɗo ceerno Sidi Modi Simon Orka Diéré walla mbiyen Guelleji Birom walla mbiyen Wuro Bida Saare Laamu o wisi neɗɗo waɗɗima e waande ñohi leydi heddi kam wultinede kono o andi kam o tinama so neɗɗo waɗɗima e waande ñohi leydi andi tinama kono heddi ko wultinede konngol mbaynigu tongode temedere e capantati ko Yaya Ba lollirɗo joldaka kono ko Signe Mansour joom golle ladde filmanno jokkon e yebde télé mon Allah jarama on jarama merci jarama merci beaucoup merci Ba Pullo